Jawale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisimoni kala garande ɗo min ɗo jeyande alarba 12 lewru février 2025 bisimilla wona kelle garande robindo jandeji puɗortoɗen koye jande gendira leydi Sénégal jande Le Soleil ɓe garti koye lancement du plan de repositionnement du port autonome de Dakar ɓe garti noon koye lelgo golle kam e garɗingol e ƴewtade gonka port autonome mo Dakar ɗen golle ɗe ganduɗa ko tijjade yiide jande Le Soleil port autonome mo Dakar caggal noon teskade caɗele ɗe ganduɗa hani to banggue wonande ko yete ko gonka port e ni hitande kala temedde ɗiɗi milliard koppereje men franc CFA tawinde hitande hikka port autonome mo Dakar nanni ko abbi caɓanɗe jeeɗiɗi milliard koppereje men franc CFA saabi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe on port kolliti wonande alay saago ɗum wawa ƴewtede to banggue lelgo kam e ngam wawde ha joni wawde dañde ko yete ko kuccam jumtuɗam toon to port autonome mo Dakar jande Le Soleil arti hen jayinde leral quotidien ɓe garti ko toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis on mo ganduɗa ko Matar Diagne kawruɗo e ladial tawi ko bartiɗo on bataki mo acci waɗi namdal fewdini e ɓesguji leydi Sénégal hani procureur mo ganduɗa ko guddiɗo hen losko kono teral quotidien arti ha joni mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo e leydi Sénégal ne jogori jaɓɓede toon to bowal gendira leydi Sénégal 1000 milliards saabi forum civil ko kayitigi waɗi namdal nde losko uddite e on milliard 1000 milliards mo ganduɗa Ousmane Sonko habrino ɗum tawama e compte bancaire ɗo e nder leydi Sénégal jayde tribune ɓe garti koye justice pêche élevage agriculture la misère pousse les travailleurs dans la rue ɓe garti noon koye ɓen gollotoɓe toon to jagorgal kalfinagal gaynaka kam e gawa gaynaka kam e ndema to ni to jagorgal kalfinagal gawa leydi Sénégal ko yete ko pêche ɓe kollitino wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe toon ne wayno min jogori wadde hofgo juuɗe mumen ñande altine saabi jande tribune arti yide ɗum ne kadi maɗum battin e nder leydi Sénégal kono ɓe garti e o mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal Cheikh Diba o arti noon e kan haala ko ganduɗa hanki o suuri ɗum toon to bowal gendira leydi Sénégal o arti alhaali on 8 milliards mo ganduɗa inde makko innama hen jayde point actu ɓe garti koye ces leaders fabriqués par les médias ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kayti gondidilloɓe e dawrugol ɓe ganduɗa noon lolli tawi nde fandare tawi ndewi koye caktirɗe ɗe ɓe garti noon koye omo ganduɗa ko Abdoulaye Tine omo ganduɗa ko Adji Mbergane Kanouté Pape Mawa Awa Diouf hani omo ganduɗa ko Abdou Mbow kolliti hayso tawi meeɗa gagnade toon to Thiès kono jalte mum e caktirɗe ɗe saabi wonande wonde neɗɗo lolluɗo ɗo e nder leydi Sénégal haɓuri tengtude e dingiral dawrugol leydi Sénégal jayde source a ɓe garti koye omo ganduɗa ko suka tawi ko sande toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis bartugol mum saabi ne wayno o saaha ɓe kolliti procureur ne wayno wudditi hen lorsque wawde andude tigi tigi ko saabi bartugol omo ganduɗa ko kayitigi woni Matar Diagne suka jangannoɗo toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis omo ganduɗa ko El Malick Ndiaye président de l'Assemblée nationale mo leydi Sénégal habri wonande ko ɓoyata ko ma député ji ɗi jabbo mawɗo jagorde Ousmane Sonko jayde source arti hen jayde Les Échos ɓe garti ko mo ganduɗa ko colonel Cheikh Sarr ko kay waɗi saisir chambre d'accusation ngam tigi artude e koyitno noon affaire hakkude Zakiloulaye Sow kam e Doro Gueye ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji colonel kanko Cheikh Sarr ɓe namdima nde waɗete annulé on procédure kono kadi yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi mbaɗi violé wonande texte uji ɗi koyitno noon to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en e instructeur en to banggue wonande koyitno e nangugol kanko colonel Cheikh Sarr ɓe garti omo ganduɗa ko kanko woni Cheikh Diba jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal gartude yiide wonande mawɗo leydi hay mawɗo jagorɗo leydi Sénégal ɓurata ɗum andimango to banggue wonande koyitno e ko halfina ko o arti noon e scandale mo 8 milliards mo holliti wonande lawol nana e golle mum jayde Walf Quotidien ɓe garti koye kan haala Cheikh Diba koyitno noon hanki on nde ɓe udditno loi ko yitno noon e réglementation bancaire o arti e on alhaali 8 milliards jayde Walf Quotidien arti hen kono ɓe garti kamɓe Walf Quotidien to banggue wonande accident ji teskaɗi e laabi ɗi
koliti holko saboto ɗin accident ɗi ganduɗa nana ɓesdo nyalawma kala ɗo e nder leydi Sénégal. Jayde Walf Quotidien arti hen ƴeewoytu jayde L'Observateur. Jayde L'Observateur ɓe garti koye duttugol mo ganduɗa ko Jimi Mbaye, goto ɓe ganduɗa ko jeenoɓe e orchestre walla mbiyen super étoile tawi ko guitariste Youssou Ndour. Saabi L'Observateur lollini natal mum e hello mum adano je Jimi. Ɓe garti koye duttugol mo ganduɗa ko Jimi Mbaye, goto ɓe ganduɗa ko jaggi e on ɓe ganduɗa ko gondanoɗo e Youssou Ndour. Jayde L'Éveil ɓe garti koye réhabilitation de la RN4 sur 165 km. ɓe garti noon koye juɓitingol ngol lawol tawi ko on tali RN4 tawi noon lappol ngol abbi ko e temedere capanɗe jeegom e joyi kilométre. Yankoba Diémé jagoɗo kalfinaɗo ya garta leydi Sénégal ne wayno o yawnima ɗen gueɗe ngam wawde yuɓɓinde on ngol lawol RN4. kono ɓe garti kamɓe L'Éveil e koytuno noon to banggue indice de perception de la corruption ɗo e leydi Sénégal ne wayno ɗum ustima ko abbi e toɓɓe ɗiɗi ko ganduɗa to banggue wonande ko yete ko mbuñari ɗo e nder leydi Sénégal. Kono leydi Sénégal ha joni ne heddi e ko yete ko jaune rouge. Jayde L'Éveil arti hen. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye e basgol ɓanginde on rapport Dodji. ɓe garti noon mauvais compte de l'état. ɓe garti noon koye malaise mo ganduɗa ko tawaɗo e magistrat e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e nder gouvernement leydi Sénégal. On rapport mo ganduɗa mbimi ɗumen saabi ne wayno ha joni lelgol ɓangingol on rapport Dodji. Jayde Le Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV, ɗum woni ko min dobinoma no kelle ganeɗe ɗo bindo jandeji subaka hande o. Min dokka on aadi alkamisa janggo sahore welede Allah.